assalamu aleykum bandiraɓe tefde plago komin président Fariga ha joni joni mbiɗa ni fuɗɗa yaltude bureau ANSD nane bale noddu kam wimi ɓe doddi ɗum heɓe jiiɗi yidde amen bale no holliri ɗumen omo jogui kelefa woni hoorejo fedde nde ma tintin ɗum waɗa feere min jokkodira minen foof ko noon bale waɗi waddi min suka debbo joguiɗo communication ANSD on noddimi madame Gaye yami toon garmi tawi min goni e batu golle directeur adjoint mbiteɗo Abdou Diouf kam ardino golle ɗe ɓe jaɓɓimi jaɓɓogal moƴƴal min jooɗi min kaldi waɗi tour de table goto fof haali koni darde mum e nder équipé de ɗum are am konngol are am nde min kalmi ko addimi ko kalamin ɗumen holko saabi garalam ko e haala daɓɓo mbiɗon minen kam komin mbi tan ko gueɗe ɗiɗi gandon leñol amen ko inde wotere jogui haɗa fulɓe kaari fulɓe tan so tilɗi wona pullo ɗemgal ngal e ko gotal pular tan walla wiye fulfulde wadde noon min jiiɗi ɗo ɗo binduɗon fulɓe lawɓe fulɓe tugolor fulɓe ni fulɓe na guitton watton leñol ngol gotol wi on fulɓe ɗin ɗi leƴƴi bindira e gotum de directeur jaabi wimi ɗum hino wawi won kono minen ne ko wannode min mbaɗi noon tan ko gam witto par ce que bittowo dabar hen poti andu ɗum ɗo wona ko feññinte ɗum feññintake hay nokku ɗum feññintake hay nokku ɗum waɗitake rapport he ɗum hollirtake kono noon si neɗɗo bittowo sohli andu joni hono law e peut être Sénégal walla hono ni peut être Sénégal on foti wot fartange laydude ANSD min gokka ɗum yamirode signanade amen engagement ha dañi on information taw mbo yaltata galle o ko ɗum tan aduna ɗum kono noon en mbawi wallide min joni yiɗnomi sen jiiɗi yo en pofta enen fof leydi men dillañi en tampinani hay goto mbatte hoore nde ni no mbaɗɗon diine o ni no mbaɗɗon on taw ɓe kolli kam questionnaire uji social ɗi foof diine o mbaɗe ko julɓe e catholique en nder julɓe no pecci peccoñ laayen mouride ɗum fof koko jaari andude mi wiye ko jaari andude kay kono noon leñol wona diine wona kinɗe ne keewi won hen ɓomɗe en limtañi wadde noon mbatte tan fulɓe so jiiɗi noon moftude ɗuma ko mbaɗno ɗon soɗum wawi yaltude machine ngaji moon walla on ponndi wittiyankoɓe ɗum cohli mbaɗon ɗum lees mbaɗon ni no mbaɗon diine o mbaɗon de alinéa kala jiɗɗo hen jaabo kono goto foof yo jaabo fulɓe ɗum gaso ɓe mbakliti yeeso bindol ngol mbayngol yeeso ɓe mbi kadi maɓe nelda en lettre jaabo lettre officiel taw mbiɗa addi lettre officiel mo ganduɓe nono lettre o ma windum ma waɗ mba WhatsApp mbaɗa feere on goto mon fof heɓum belle ɗe étudiant ɓe ono wiyete ono deyde fulɓe e woɗɓe kala cohluɗo ma tot ɗum anda ko windano e lettre he maɓe jaaba hen mi ɓeydi hen noon joni en jokkodir ballodiren e hirjino par ce que wonko ɓe gandana Allah wallimi noon tawi no waɗi mawɗo goto biteɗo Arouna Ly kam mo en liggoɗi ɗum min kaldi e pulaar yo français fof mi on poɗano hawride ɗum ɗo wima ala kayne mbara hen ɗum yo bon ɓe mbarno tan que hino waɗi yimɓe ganduɗa ɓe guintorto ko wiyde koye mumen lawɓe walla goɗɗum walla tugaleur kam hoore mbami yiiɗa wonde yiiɓe e tugaleur min wala ayi ɗon wi kono noon joni mbaɗe ɓayde en jaɓodiri ɗo tan mbaɗen feere ɗum no fof hittata banggue haydara fulɓe o ɓola wona ko ɗum woni inde leñol ngol kala jiɗen ɓeydu hinde mum noon ɓeyda siiɗa woppa fami joni noon hirjina hakkude men e fulɓe ɓe alaa sago ɗum ɓeyde e koreji men kollen ɗumen surtout noɓe jaborte ko ɗum woni probléme ɗum waɗi ANSD wi kamen seɓe jiɗno siki tawi mbaɗa émission aji radio hirjino tawe ɗen mbimi ala ɗum to ene weela men soon mbaɗi émission radio émission télé soon noddi minen sukaɓe ɓe gara jaabo walla mawɓe nder amen ɓe gara ɓe jaabo walla minen mi ara mi jaabo somi heeɓi kono ɗum kay soon tinniyani min garat ɓe mbi soon cohli amen ne kalne amen min gara e mum
ko ɗum waɗi boom joni de jippitomi nde directeur wimi étudiant ɓe noddino ɗo eɓe cohli joɗɗode amen ñande ɓe goni e baatu joni soɓe gayni yoɓe neddu Awa Gaye responsable de communication kala nde ɓe beela haydaki jangga ara joɗɗa mabɓe jokken wonɗe ko haala ko haalane saabu ɗo poɗen gueɗe famdirde enen foof enen Sénégal foof min eyi ɗum kanko ɗum woni ɓuural eyyi ko ɗo min tolni ni mami waɗoy ko wayno noon cimtol mi winda ɗum taw ko cimtogol taw lettre oyani ari mi waɗa ɗum fof min tonga mi waɗa mi jibla ɗum fedde men voilà ko ɗon mbawmi tongguni hen mbiɗa nder oto mbiɗa hoota galle ɗon mbawmi tongguni hen ha yeeso kono ko jiɗɗen ko yoloyel ngol on goto kam so tawino enen cali ɗum jaɓama fulɓe ɗum wina noon koye français fulɓe si tawi noon ene waɗa nderi men ha joni salto won fulɓe taw woto pleine andité pleine ɗumen ɓen saabu ɓen cali ɓen gon goto voilà onon pamodiren ɗon ko moƴƴi Allah jarama on jarama